وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن لهديه مقتفى. بندرابة جول من شلمنا من دعنا ونياغنا ما الله مجرين شلمني دندانغل بندرابة فف كوانا دمكو ينغري درس من الطريقة التجانية تحت المجهر إن شاء الله تعالى نجهتن كهلد واند أولا شير ناجم فيبي كويته وحدة الوجود واند دندانغل هنجيدا فوق الله سبحانه وتعالى وندوان kunyita ene wajjako wala ene bawlako wala ene furdoko dum don ko peñandi Allah sangonno ko Allah feñata imburadi do mbadiji balla cyan horema ka Allah winderande foko Allah ene moli Allah do be miton fa kullu abidin aw sajidin li ghayri llahi fi adh-dhahir fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala mi wonde kala ko ri wala sujjani ko wana Allah are wana sujjina sona Allah ngado ko Allah woni peñjo don ko nyitana wajjani furdo ko fa ma ta jallu yatuji Allah boni woni don ha wayeton wonde wa ina abadal awsana man abadaha fama abadu ghairi ay salatu inna ma adiri wi sanam ri tur woni re wani sona Allah subhanahu wa ta'ala ene ngandi de do huuni kam ade ko dajjidde imboraade e ko annaba be ngadduno ko الذي يوان دي ولقد بعثنا في كل أمة الرسول أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت الذي يوان من نلي إدن دانغ الموفتر نلال سوغ عري هول كويتا بيدا وان دي بندي وعلا غور بيمغد دي تو ريو دي طاغوتا جواني ريو دي كوانا الله سبحانه وتعالى جواني نوكو ريو تنو دانغو الله بيمغني ريو دي أنباء بيمغري هدي بي ريو دي الله سبحانه وتعالى سنجيه كونيل دا دونكو كانغو تشيرنا جو وي وندي افاميدي فصاحب هذا يقول الكون كله هو الله تعالى اوموي وندي ويندرني فوف الكون ويندرني كله كيري فوب هو الله كيري ون الله اي ناري ندي ادو فيمدي الكون ويندرني هو الله كله كيري فوب هو الله تعالى كيري ون الله فما فيه غيره الا ويندرني كون الله اي غاتناكي هوندي تاجي كانو شيرناجو واندي فلا يرى غيره اي غير الحق سبحانه وتعالى اودو ييتا كون الله كو الله تنو ييتا فصاحب هذا يقول نجم مقام اودو ييتا كو هولم الكون كله ويندرني فو هو الله خير ون الله كون ييتا فوكو الله فما فيه غيره الا يندرسنا الله ليضعف نوره سبل اقول النور مكو يقول الشاعر في هذا جما غوت يندو هون فلم يبق ان الله لا شيء غيره فما ثم موصول وما ثم بائن ونندرندو هون جما غوت هداكي سنا الله دارم اد هون دي oma setro wande dendangal gere de foko Allah kala ko njita fo kene wajje kene furdo ko foko Allah sheedunuji foko Allah wande heddaagi sona Allah ala ton ko wana Allah o yi wande ala ton ko jukki ala ton kadi ko sirti wi ha yesu addatun hala o la ibnu al arabi o yi wande qala ibnu al arabi li hatimi o la ibnu al arabi wi hina laqiya sayyidana haruna alayhi salatu wassalam wa hawrun ay annabi haruna kambe wonno kambe e be jiya fof e be jiya annaba be be jiya musa ga be jiya harun ene moli alla be jiya handa tammi wonmi fotte harun la fotte musa qultu lahu biyam mom o wondo wiyani haruna ya nabiyallah ehima annabi alla qawluka kungul ma do mida fala tushmit biyal a'da wata weltin anbe be eyam wata weltin anbe eyam o yonde ayna la adu wundi tushiru ilay holto woni ganyo on mo njofoda e mun to ganyo woni do wa hal thamma shay'un kharijun 'ani llahi ta'ala yata ene ton huune yaltuni gal heten ton huune yaltuni gal او كما قال له والله نو ويرنمو واننا معشر العارفين من دنتل اندوبو نرى كل شيء هو الله امن يهون هنا اي نيرهون كامبي افاميدي بيدو
emin ji huuri fuf wallahu woni Allah sayi rawanu ko Allah sayi mabba ngirje ko njida fonar kambe andube kambe sufiyan ko be cheikh tidiane hadi emin ji afamete huuni fu woni Allah inna namina ma'ashara al-arifina nara kulla shay'in huwa Allah amin ji huuni fu woni Allah ya subhanallah fa kayfa yutasawwar holno baad nirte an yakuna aduwan ne laato gañu baadu hun fugo Allah jo holto gañu wonata don holto gañu ala kay qala lahu sayyiduna haruna alayhi salatu wassalam o ansanga haruna jabimu honono ibnu arabi sikirtani o wande ma tarawnahu dum ko jiida ko kadhalika honnon huwa fi nafsi al-amr afamide ko Allah subhanahu wa ta'ala woni don tigi ko jiita ko fugo Allah tigi woni don gañu ala ton sana Allah fugo Allah e jamiro e ko yemirte ko fogal tagore ko tagi fogal ene molal qala lahu la uyani ma ala afami qala lahu harun wa san harun yini ma alayhi salam fataka min allah bi qadri ma fataka min ma'rifati dhalik uywande yaddi ma ma faturi ma me alla faddi dum ko faturi ma e andru wande huuni fogal ay cheikh tidiane adde do huude ene hujjinro ene dallikinro pour fibde wonde huuni fo ko Allah ay pour fibde holno kambe pibi huuni fo ko Allah minen jiya kala ko jiita fo ko puttinta gitma fo ko Allah subhanahu wa ta'ala woni don bandira ndo dina mes eske dum do woni istighfar yete ko dum do woni salatu ala nabi bandira senje kade der jawahirul maani diro batongol tayamdere sappo e jeegon ويغانو تشيرنا جو يعلم ان اذواق العارفين في ذوات الوجود انهم يرون اعيان الموجودات كسراب بقيعه ويوانديا اندو نذوقو يعارفون امبي في ذوات الوجود ذاتيجكو وودكو انهم نكامبي يرون ابنجيا اعيان الموجودات ذاتي جيغره غود اونن بالالني ندوني اوتوني اكو ناندي ديرونغي ابنجي ديرونغي كسرا بيم بقيعه اونن مررني مرره طولا هلا نو بنجي راه هوني اي مرر بنجيتا هوني وانا كاني وني دون اي كو نجي ندون يا دون جابن ماكلو كامي بنجيتا ندون وانا ندو من جاسون فما في ذوات الوجود ala idhatiji ko wodi ko kullihi fof mun inna allah subhanahu wa ta'ala sana allah afamide ay ko jiita don ko en wajjene bawlen uttida en mauna ko ko allah tan ko mauna to wajja wala famdo ko dum do ta jalliyatu jalla ngon ko allah feenirta wonon ya subhanallah bendira fama fi dhawati alwujudi ala dhatiji ko wodi ko gede godde de ala e majji kullihi kany pop inna allah sana allah san woni do ko Allah san won sa sojini ko Allah ci janda o wanta jalla ay Allah o feenyri bi suwari ha wa asma'iha wallo feenyri e baadi jumune indi mun baadi ni manani wujji e ko Allah feenyri e ngudum budew kona mi da ko palal afa indi ne ko Allah feenyri non nan ha wi ya balal ko Allah san woni don ko Allah san fo ko Allah وما ثم عند اسماء هو صفاته الا تنسنا عند ما صفات ما كنون كنون فظاهر الوجود اي بينج غودانغال صور الموجودات كلم بادي غير غوددتن وصورها واسماؤها ظاهره بصور الغير والغيريه اين بادي هوودي هو اي انتدي دم كوكو فينيري e mbaadi tana e tanna ko mbaadi huuni woni don wana mbaadi mun kanyum hoorum ay ko jiitan wajju don ko wana kanyum hoorum wajjedde ala ko ta jalliyatu jallu ngun ko Allah feenyiru honnon ha wujji ay jiita mauna walla diira walla riida ko fuuta jalliyatu jallu san ko Allah tan woni don kanko tan feenyiru honnon feenyir kala e mbaadi fof e ala hay mbaadi gorko fof wada leena muuli Allah ha o yofo ko ko feenyiri e mbaadi tana e tanna ko goddum tan wana kanyum hoore won don e tene kadi ndedo hun gadi wa huwa maqamu ashabil hijab dum ko maqam afam dunkene wir ngallo alladheena hujibu
بظاهر الموجودات عن مطالعة الحق فيها دم كولم كو مقام يمبي ويرنابه اي بين وني ويرني راب بينجي غير غودده اي غا جلتادي الله هن سبي ند بيرنار جوني سانداري ادي هوندن وجه يا هوندن باورا يا هوندن مولدوم انكا كمحجوب تو ايتاي سايتي من في دو فايتا كو الله سانجيتا لا كو الله سانجيتا ساين وجن باولا دم ان كو مقام محجوب كمحجوب تو اي ساي نوكو جوني ايتان وجه ولا باولا اي هون ايتا دو فوكو الله سان كو الله سان اي ساوتي دين وجن باول سان فاما غاندا انا يتاكي تو ادي هدوري on san sta yettima on san ko ayitan wajjen bawlu ko altan yital wa inna ma martabatu siddiqina ayno martaba siddiqinen afon gongdube al kaunu indahu mu'taqadun faqat no winder to mabedo ko fimde tan afiba ndan wonde ko wiite winder ko no wodi ko no haqiqo al san woni don ya salam wa adh-dhahiru al-mahd aydi um finnin huni wa adh-dhahiru al-mahd ko feñu ko laptiko inna ma huwa wujudul haqqi wurgul alsan wahdahu fi kulli shay kanko tan huuni fof alla tan wodi kanko tan woni goddo non al kawnu kulluhu huwa allah winderne fuko alla yita go alla tan ko yitan feñen dum ko alla tarode taroda ne ko alla ene moli alla tajalliyatu mako tan gon kanko feñir tonan ya subhanallah فإذا رأيت ومحلويس فإذا رأيت سكاي ما يظهر امكن فينا كني بانغا من صور الموجودات ام بعد غدو غودد بعد غدو غودد ساي هوند على اختلاف احواله وتباين اشكاله وتشتيت اموره من مذمومه ومحموده فما فيها الا تجليات الحق سبحانه وتعالى بشؤونه يا سلام ويوند دم كنجيتا كن فين امبادي غير غودد لوتو نيرد غدم نياندو كو موبيل دم دوكو افيون دم دوكو ندت دم دوكو مبايوا دم دوكو مبال دم دوكو مبابا غيرجا افاميدي ko hanno e shakluuji mun wajja bawla e sertugol gede mun dum do ko huune lumde nugo huune urde e ko nande hen o dum ko tajalliyatu jalta ko Allah fiñir ton non ko peñal Allah san ko kanko tan won kanko fiñir ton non kanko tan won don hajjun billahi alayk daraka bi din sa dum no istighfar e salatu ala nabi dum won salatu ala nabi istighfar afami Allah fiñir ton e bi shuuni he gede makko dala jalla wa ala Allah allahi كل يوم هو في شأن نين فوف الله سبحانه وتعالى وما شؤون اجمك وني غدمك ونكو الله سبحانه وني سانداري جوميزابو ويوند جدو تجلياتو جي الله وندو فيغني نيمو فيغني اونكو جدو او دو اي قران وحده الوجود ميران اذا كون جيتان واجين باولوكو دونكو الله فيغني تهونو نون نيتو هاي فورما كان نيتو ادا حال جي دونكو الله تان فيغني رونو كو حقيقه الله تان سا سوجينا سوجنا سنال Allah jinna afamid hal ko resinen o yawande watil kashu'un fil mawjudat hiya tajniyatuhu fiha subhanahu wa ta'ala bi durubi umurihi wa ikhtilafi shu'unihi wandana no deedo gede e ko wodi ko ko yita honene walkito ko dum do mojja dum do bona no ko yare woni do ni fida e ko nande de do ngede dum ko peñalde Allah sene mun ko Allah tan feñir ton non kon ala tan sana Allah e o yonde ko honno kadi e lursindirgol afamide gede de o yonde fa yaqulu al mu'arid mathalan mu'arid wiya idha kana hadha amru as-siddiqina fa kayfa yata'aqqal anna hadha aduwwun lahu o sulatima dum do ko fiya ko neddo jow yewante mu'arid yam staylahi ndedo hunde ko fiya ko yimbe gongdum be jun holno haqqinirto holno andirto odo ho kanyum ko eh bare gedde fogo hunde watere jun nan sutay woni hunde watere firto ko hollum ko hunde wona hunde watere wona ton gido wona taton wona gido tantantan walla wona ganyo tantan wona taton gido e ganyo holno haqqinirte odo holno haqqirta kanko odo hada aduwwun lahu odo ko ganyo makko wa hada muhibbun lahu odo ko gido makko holdu wa ronde wa hada yahmaduhu o en mantam en manam wa hada yadhumuhu on ningam alorge hunde kero hunde wotere
huunde ko huunde wootere kadi ñiŋa kadi manta ɗum no waawi to wonde wa haha yufidu alayhi alkhayrat no oɗo ene waañe e dow makko moƴƴireeje wa haha yatarassadu lahu alhalak waalshurur oɗo ene tombaniimo halkaare bone walhaqu wahidun subhanahu wa ta'ala alla ke allah ko gooto i allah ko gooto jooni holno huunde wonirta ko allah fof ko allah allah wonde mo gooto kadi jaaɗo kadi omo ƴak omo fiya ɗo ɗo omo aña ga ga omo yiɗa ga alla ko kadi ko gooto mimmi ɗene aana ɗene mabbani rawaanune ɗum ɗo fof nen kadi fof ko allah kadi huunde kadi wona gootol kadi holɗum waawirta wonde la hawla wala quwwata illa billah ewa ndaani ceernaajo ko jaawata o allah ko gooto la yatabaddal wa la yata'addat ay allah wostittaako ko honno o limlimtata o limlimtinta o waɗanta ɗiɗo walla tato allah ko gooto kadi wona kadi ɗum ɗo fof kadi ko allah hon ɗum waawita wonde fa keyfe yakuna hada fi siddiq hon ɗum laatoro e siddiq ha wa huwa yara ikhtilafa ahwalil aqwal wondude neɗo hunde ngal omo yiya kadi geɗe winndere nde kadi en luutondira jiya ɗum ɗo ko jamma ara jamma kadi ko allah ñalawmo kadi ko allah fof kadi ko allah hon ɗum waawita wonde holɗum waɗɗo hunde expliqué ceerno famminam ndeɗo holno waawita wonde ndaade jonuma haalma holɗum waawirta wonde ya salam so fimdi neɗɗo ñawii tan ɗum wona ko addata geɗe keewɗe oy wonde aljawabu no jaabugol iclam anndu anna inda siddiq so tawii onon tesko e nde kaalne ko fati ta jalliyaatuji nde e njanngin oɗo nassu a faamide e njanngi oo nassu toon kono haa jooni kom ko heen wona e njanngantan haa jooni oy wonde ya anndu anna inda siddiq ɗo siddiq ɗo bal sotti immaari ka kullu siddiqin kala siddiq min alilmi alqadi e ganndal tañoral min indillahi immoraade to allah omo jogi ganndal tañoral immoraade to allah subhanahu wa taala bi dariqi lwahyi e laawol wahyu eyi e laawol wahyu bima afaadu alayhi min alulumi ɗum ko allah waañi e dow makko immoraade gannde wa arrafahu min haqaiqiha allah anndinimo e haqiqaaji huunde nde ka annahu yaqulu subhanahu wa ta'ala le allah ne wiyanamo ana alwahidu alhaqu mi woni gooto goonga alladi la shay'a gayri oon goɗɗo alaa ko wonaa min hay huunde wootere alaa woodani sona kanko allah wa atajalla fi kulli martabatin bima ashaa'u min alshu'uni sawa'un taabaqati alagrad aw khaalafataha min mbeɗe feeña e denndaangal geɗe fof ɗum ko muyme ene fota yaade e doriiji ɗi walla lunnduuɗi ayi ayno ɓe mbaɗirta hunde talbis ne ɓe mbiyata allah o ko gooto jooni noon pourquoi ne wajje walla ne ɓowla pourquoi ɗum ga ɗum ga ɗum ga mbiyat ɗum ta jalliyaatuji ngonɗo ay ko peeña allah omo ko allah feeñata noon ko allah feeñirta hono ni o feeñ o feeñira ni o feeñira e mbaadi giɗo o feeñira e mbaadi gaño o feeñira e mbaadi ndeyga o feeñira e mbaadi ndeyga ɗum wono ko haalata ɗo jooni a faami de pour haa huunde wona huunde wootere ine muuli allah oye wonde fa ka annahu yaqulu li kulli suddiqin elli allah ne wiyana kala suddiq inna tajalliyaati no peeñallamɗe fii fulanin e kaari laka wonandema la utika minhu illa surata almahabba mi hokkataama makko sonaa mbaadi gilli wa ifadata alkhayrati minhu ko honnoka e waanjugol moƴƴireeji makko wa athartuka ala nafsihi mi suɓi maama e dow hoore makko wa kada fi bani fulan ko honnoon ɓiɓɓe kaari ɓe la atajalla laka fihim illa bi surati almahabba mi feeñantaama e maɓɓe sonaa mbaadi gilli wan nicma e neema wa badli lkhayrati ko hono e tottude moƴƴireeji wa kada fi baladin kada ko honnoon e wuro maaniwo la atajalla laka fihim illa bi surati almahabba mi feeñantaama e maɓɓe toon sonaa mbaadi gilli ko njiitaa ɗoon ko huunde nde yiɗa walla no aña faam ko allah tan woni ɗon aan siddi ko ngannda ko allah tan ko allah tan feeñir wono noon o feeñamma e mbaadi giɗo o feeñama e mbaadi gaño a faamide o feeñama e mbaadi yaare e mbaadi baajoɗo ko allah tan feeña ɗon eyi oɗo feeñanoo yimbara e mbaadi gilli wa taadimo l ijlal e mawninkol wama thamma gayri alaa toon sonaa min allah min tan woni ɗon innama hum suwari ɓeeɗo ko mbaadi jam tan woni ɗon a komo jiita on ko mbaadam min allah haadi diallo ko mbaadam tan
a fami de e rawanu ndudo ko badam tan babba ngirji baro ay badiji Allah innama hum suwari ko e badijam are nuskhaji goddi innama hum suwarun ko be badiji e be ko badiji tan gondo non badiji Allah la shay'a fi ayun ala rusulina min Allah tan gondo ala tan sunna ko Allah tan gondo la hawla wala quwwata illa billah hani de do wahdatul wujud wahdatul wujud kany wonda fa ana al mutajalli fihim usugha yas yuhunu fa ana al mutajalli fi mi wol peñu do no idan banira ora nas nyanginom nyenden fa mi de stay on timo jodi en taw on tamata ngatiran do hande insha Allah nyen wonde bennen kollen wonde de do fimde ko fimde mabbe ndo ko fimde mabbe e mbado hunde difar fa mi no fe no fe no fe no fe wonde huuni foko Allah ko puccinda gidma foko Allah wonde woni e may ngaro en sallaji insha Allah barakallahu fina fikum.